nde joni kam mi yiyamo komi nattude famde ɗum han joni baba galle ko watti toppirade en ɗum en batti fofde kay en lelo an mi famanima de an ndeɗo lelde joni tan nde cuusɗa lelade ko ɗum tawi mo lelo wona haydara an ka puntaɗo an baba galle wona mujude e ma woni en dañi cuɗari kay ka puntade tan hande en cuusi yaltude wallahi mi famanima joni an kay hunde an hay yaltude ni assalamu aleykum on hay yaltude a anci no mbaɗon ya oɗon ceeni mawɗum alhamdulillah mawɗum kay jam tan kay alhamdulillah bisimilla mba bisimilla ma mba bisimilla tabuwoji o yalti to yeyi ko jaltu to yi rek mon ar o yalti galle o walla yalti wuuro ngo ala ko galle o yalti o yalti wonata o yalti e mo ɓooya an ko ɗiyanketa ganna somo ɓooya o yalti wona jaam hanta yemen seesa min jabborma seesa wona jaam de a nawtat Allah ceeni wona jaam ay kay wonta jaam ɗo o galle kala ko neɗɗo addi ɗo ko wona jaam koko yadata hen wonda jaam wonta jaam saydi kadi mbatta ɗon hoore ma an haɗam hettade ha kala min mbattat ɗon ko mine ɗiɗo fof saɗa wawa Abou ija fenni kam ala wona jippu makko Abou jam finnima kam wandira ko ɗum Abou hande Abou wino ko waɗay holko woni hakkude ma e Abou sahade yo Abou jam fi mamama waɗima ni wattimni an ko woni min cikano Abou ko dimu ko dimu kay cikano ko neɗɗo neɗɗagal mo jogui kono Abou betti kam min Abou woyni kam min e fasɓam Allah ɗum wona jikko Abou wallahi woyni kam ko wonma so hakkam yeɓino Abou mayat hakke ma kay jortoto koye ma ko Abou wima bisimilla mbaɗa tampere añande on mbaɗi saali galle mon on poɗodiri accu haala kan ɓenna ka yo fi faɗo acci ka ɓenna kagalewal o jaggi o wima ay rawandu so willi lesi mum ko ɓenni d'accord ko ari joni bisimilla ma mbaɗa golle kono noon komi gara o jaggude on sahel noon ala onon kon sahel salɓe ko hawniɓe sanni ala bisimilla ma ko to galle debbo o janumi galle debbo woni debbo mo ponmi ƴamde o ay d'accord joni noon bamum wala ɗon eyi babiraɗo ko caɗo Dakar eyi joni noon mboɗo joguino 600 000 nan ɗo a faami gañmi noon ko rutinde banque toguiti numéro mbimi ara mi resnuma jagganam ɗum a faami ha pawa arta Abou waɗi galle wi guiti mum ne gojji ala ko oppani daridi oppani lelidi galle mum balɗe tati defani ono balɗe tati on ñamay ene ñaguitam sibo Allah ene laa ɗum ko julɗo ñagato julɗo banɗum wi en jagɓi e jogui manda so leeli ko ɓawa janggo so ari tottami kalis keɓɓitimi min nene somi wonano ɗayiɗo wonano ɓocconde Abou ala paltu ala place rewnaki ala jakarta ala oto ala ndamdi ala mbeewa hay mbattu umani min Abou hol gandiyamo joguimamo tot Abou kalis Abou funti kam tottum Abou 400.000 ujunere 400.000 ɗum ɗum sodata jama 400.000 Allah ceennumi ko kalis kadi musidɓe men ko ɗon tirimi ɗum ɓawo janggo joni kala to ndemmi Abou wiyata Abou kadi yalla yo ɗum ni min nani kadi Abou ko ɗum tan woori e wuuro he so ɗum ɓenni hande kam min hande barke rasulullah ma kontan ma mbi ma kalsami tan ma maayi ala ko kabruɗa Saydou aha yo leer Saydou oto jettoyɗen toon ala yettoto Abou ko neɗɗo ma ko giɗo ma ko sehil ma are ma woni ko ƴewru ma ko ñamande ne wawi taw ko nawanɗoma wona ñamade ɗuɓal wonno ko ñamande tan ko kim lummo kono ko hay ñamande ñamade ko ɓenni mawyoɓe ala so Allah jaaɓi kalis ma so Allah jaaɓi ala somin mayani so arti ɗo mamin kalan maw tiggu kalis ma ha musoddama walla mine min gaddanma Fati Bari yama ma heɓ kalis ma Fati Bari manda o ko lembel makko mi anda kalnamo cuulel makko wimo mi ɓonimo wutti mo meeɗa ɓornade wallahi y' a pas de problème Eyo. y' a pas de problème ɗo ko banque kay an woɗɗani min komi banque nani wallahi ko kañum woni ɗo 600.000 woni 600.000 wondu ha bamma ko arta ha pawa arta so arti après garda kalis e pour doggal ɓinne y' a pas de problème a faami de tinno noon e ono e tinno a jarama hoore ma a kadi jarama Allah won ballo a jarama gorko wawa timbude gaga resani mboɗo andi an ka moƴƴo ɗum ene tagi wiye yettat ɗo ene wiye rewɓe ko bamɗi kono hay saɗa wiye eyi yo tawa ko min gota galle ma wallahi a faami Wallahi. so wona ɗum jaggoyɗa e juggal majji yo Allah faabo yo Allah won ballo kono sali o waɗa ɓere gaccat acci ɗum de o sayde acci o kay mi warata galle ha
kagalewal ko minti ala min ala ha tajon accu kalta ko ni ni ko an tajitande accu kalta ko a jarama Seydi Sar a jarama alhamdulillahi rabbil alamin Allah gande koy ɗum ɗo te ko hunde duwaw ko hunde duwaw yimɓene gaddanma kaysana ɗumen te ana ala parto ala place fa tabarakallahu oɗo kadi mi ƴewata numin battata goram ko noon o tooñi kam noon ha yeeso Allah kono noon min nani laltamo e Allah par ce que kalis o wiɗi ko hoynidemi hayɗen hoynidemi noon min hoynamo yaya o hoynata ala o hoynata onlade kalis ma a an heɓat kay joni fole maɗa hay cakka ma ka ni fonno nawdini waɗa garanti ina wona aha ala an ka nangata cakka nangata arya gila halka jibinani ɓikkon arya ka jibinat arya ko rewɓe tawɗa ɗo ko kanko ñamlodirɗa ya so ari ya hawa arta so ari ya hawa arta wimo mi adin ɗo yo yo andu noon wino so yimɓe nani konko nani yimɓe mi hay goto nanata ala nanat somi eti tawta ɗum ɗo noon ko ɗanniɗo onon kam onon ganda ko conscient ƴetten noon onon ɓe a heɓat kalisam ƴettidanmi onon kalis ma a heɓat minen min natta hen kalis min gona Abou a heɓat kalis kalamo am ha mi arta somi attoyi ɗo mi tanimo ɗo walla o adna hen kalis o an mbiɗa attude ɗo mbata an wonko jiɗɗa e haale ko wona heɓde kalis ma kalisam ɗimmi enen yiɗi joni ya hot so ari ma heɓ kalis ma woto maktu ɗo noon a artata ɗo kalis ma wiɗne gattuɗo fof ko pelle pikko gaddemi mamin gaddane ɗum tawata hen ta tibi ngubu ma sa tawata hen maala walla onon wallahi ko joyi ɗon ko ɗum cuɗanmi keɓten onon koye Saydou ko lawil koye bandiraɓe ma Saydou no wayanno ni an kam andamo mataw kono min kam mi andirani bone de fuɗɗima wadde rugi oɗo kali bone fuɗɗima wadde de ndeke ɗiɗo comji e ɗiɗo matalaji jalti koye ɗiɗo 200 000 ɗigo ñamli en ɓoore fode ko enen gaddi ma en ɓoore ma ubbam fof ko enen gaddi joni kay hawa ara kanko Abou ma o artu so arti kaldanmo ko ɗum tan woni haalka ko heddi fof ko goɗɗum hankkadi kam hunde nde jiiɓima te o Saydou o hannata ɗo haalka e galle he kala mo hawrima o haalan ɗum taw tan koye ko ayiba Abou feccima ay enen en gaybi alayi so Abou ubbam kam ma rewɓe makko namde ko tagi Abou wona haala mum haalte na haala mum joni noon ko ni mbatten mi yaha mi jokkita ɗa guppulam ngol mi ara hunde ko jiiɓide mi lelo ɗo senna mi wawa darade lelde woni jikkuma par ce que a sellay woni gaddowo ko woni kadi ay ɗo woni fe